Nawna Seli Thérapie, salamu aleykum wa rahmatullahi. Miɗen salmina on nokku o ka won ɗo. Hannde kadi, si ko ɗum Allah muuyi, miɗen suɓani on yoga e toɓɓe ɗe waaweten senndodaade bi isnillahi. Le 30, 4 mois 2023. Le 30, 4 mois 2023. Bonjour à toutes et à tous. Partagez le live. En aray senndoɗen ka bimbi ɗo, bi isnillah, yoga e toɓɓe. Merci beaucoup pour être là. Voilà. E gooto kala e meɗen hino nawyude, gooto kala e men hino nawyude, kono hino fanɗi jaɓugol, jaɓuɓe ɓeydagol. Merci Diallo Fatoumata Binta, merci Ramadan Youssouf. Ɗum ɗon ko non woniri. Ñande wo ñande hiɗen nawyude. Kono hino fanɗi jaɓuɓe e meɗen ɓeydagol. Nayeegu no duwa ardude e ɓeydagol, e ɓenndugol, e ƴoƴugol, e finugol. Merci DJ Ibrahim, DJ Ibrahim Ismaila MID Diallo, merci Saliou La Puissance, Binta Diallo, salamu aleykum. E mo feƴƴi wonugol boobo, yo jaɓu wonugol mokoba. Jaɓugol wonugol mokoba, ara non ɗum taw ko jaɓugol faljereeji mum ɗi, jaɓa hino falji, jaɓa hino waɗude ella. Sikka a waata sansude, a waata waylude ko a jaɓaali. Jaɓa ko wiyetee ko responsabilité pour tes actions. Golleeji ɗi wonɗaa gollude ɗin, jaɓa nanngitireede ɗi. Hara jaɓaali wongol religieux. Ko woni wo ko Allah muuyi, ko seytaane, ta jaɓu wongol ce genre de personne immature, yimɓe ɓe ɓennda. Merci Thierno Mouhamadou Baldé. Salamu aleykum. Merci Diogo Bari. Merci. Hayyakumullahu Cheikhna. Salamu aleykum. Amadou Tidiane Diallo, fier de toi. Merci. Merci à tout le monde. Donc, ara yewten hannde, ko honɗum woni foolugol? Ɓay ko ko wonɗen dogude fii mun ɗo fow, ka haqiiqa, ko e foolotire wonɗen. Gooto kala e men no faalaa foolude e ka jawle, économiquement, socialement, ka dewle men, ka cellal, ka gannde. Ko honɗum woni foolugol? Ko honɗum woni ko ko wiyeten kaari barki? Ko honno goɗɗo faamirta ɗum? Anndi ko ɓuri hulɓinaade ka hoore leydi ɗo, kono bona Aadama jogitotoo faamu ɓoyliiɗo. Faamu ɓoyliiɗo no hulɓini. John Barki Soya, merci. Mario Ba, merci beaucoup à tout le monde. Partagez le live. Ko wiyetee kon succès. Hiɗen yiya jouwooɓe ballon, fijayɓe ballon no heɓa succès, yimayɓe no heɓa succès, ɗaɓɓooɓe jawle no heɓa succès, waɗayɓe politique no heɓa succès, no heɓa foolugol maanaa. Yahayɓe aventure no foola. Nokku wo nokku domaine ka faalaɗaa foolude, jento Nawna Selli Thérapie, mi haalane lekki kin e cooraaji ɗin, e alhaaliiji ɗin. Parce que fodde a waylaali ko wonɗaa miijaade kon, a iwataa ko wonɗaa kon. Fodde a waylaali ko wonɗaa hoolaade kon, a iwataa ko wonɗaa kon. Haray ɗa waywa Lagine. A yii Lagine ka? Partagez le live, mettez le cœur. E wii mo feƴƴi wongol boobo, yo jaɓu wongol mokoba. Jaɓugol wongol mokoba ko jaɓugol pellet duuɓi maa ɗin toowi, no woodi ko duwa acciteede e no woodi ko duwa ɓanneede. Ko ɗum wiyata équilibre, balance. Anndi hannde kadi wonaa a boobo. A feƴƴi e yowitagol yimɓe ɓen, fii ya ƴettu feere ko wiyetee kon décision. A feƴƴi e yowitagol yimɓe ɓen fii reedu maa ndun, fii awra maa on, fii ɓiɓɓe maa ɓen. A feƴƴi e yowitagol e yimɓe ɓen ko ñaamataa e ko yarataa. Haray kadi feƴƴu ƴettugol feereeji yimɓe ɓen, ekkito ƴettangol hoore maa. Hay si tawii ɗa huɗi si wota waɗu faljere, ekkito hay si a faljay, faljitoya hoore maa. Faljere nde sakkitiɗaa waɗde nden, nden ko karamoko maa kono, e ko si a jaɓi hiɗa falji koy. Faljere nde sakkitiɗaa waɗde nden, alaa karamoko ɓuri on ɗon. O haal on ɗon, ɗum ɗon haalanii ma ko honɗum duwaa ka waɗeede hannde kadi. Ko honno gerretee hannde kadi. Kono non ko si a jaɓii koy wona a boobo. Ko si a jaɓii duuɓi maa ɗin toowi. Jaɓaa ko wiyetee ko nanngitireede ko waɗi kon responsabilité. Hara a wa'aali wa politique lali. Hara a wa'aali wa religieux, kala ko bonni, kala ko jiiɓi ko Allah muuyi, maa ko seytaan waɗi. L'irresponsabilité totale. Merci Ibrahim Diallo, merci Diallo El Hadji Dalaba. Donc, eɗen arde fuɗɗoɗen ko honɗum woni succès. Ko arande laawol taw ko yo tigi faamu ko wiyetee kon foolugol wonaa dokkal. Voilà, c'est le premier point. Ƴettu bikku winnda. Bari Ibrahim, merci. Wonaa dokkal, c'est pas un cadeau. O joueur ballon mo yi'uɗaa, ka o fooli ɗon, o okkaaka ɗum. Yaltu e wi'ugol kaari no okkaa. Duwaawu neene no jaabii. Ko ɓiɓɓe kaari en ɓe taw huunde kaari. Wonaa ko ronetee. Ok? Wonaa cadeau. Non, c'est pas, non, kala fooluɗo, kala mo yiɗaa no fooli. Noone wo noone, alhaali wo alhaali mo woni e mum, wota yawito mo. Yawitagol mo ɓura. Wi'ugol ko duwaawu neene. Ka Allah muuyi. Bewɗo ɓuri ma alaa, saliiɗo goonga ɓuri ma alaa an. Dartotooɗo goonga ɓuri ma alaa. Ko jawdi o tigi fooli e mum, ko politique o tigi fooli e mum, ko e cellal o tigi fooli e mum, ko wondiigu ka dewgal woni ko o tigi fooli, ko ne'ugol ɓiɓɓe makko ɓen woni ko o tigi fooli, ko yaltugol foola. Noone wo noone ko o tigi fooli is not a gift, c'est pas un cadeau. Wonaa cadeau o jonnaa. Bal ko njoddi woni ko o yoɓaa immorde e Allah subhanahu wa taala, sabu ko o golli kon. Ko njoddi. Ɗum no tawaa e nunɗugol Allah hakkunde tagoore makko nde. Embere wo ko ñoriɗaa, o woncitane embere wo ko ñoriɗaa. Ɗum lanndaaki ko hombo, ko honto iwruɗaa, ko honno wawɗaa. Wota yi'a ila hannde goɗɗo no fooli, ƴetta ɗum yowa ko goɗɗo du'i. En innaali duwaaw jaabotaa. Ko neene makko du'i, en innaa neene makko du'otaa. Kono jaɓu ko wiyetee ko le travail en pratique. Jaɓu goonga kan sa accu ɗanningol yimɓe ɓe. Ko honno waɗi paykoy koy alaa ka ñemba? Paykoy koy alaa ka ñemba, ko ɗon ɓe doginte. Naa wonde jooma jawle en alaa ɗo. Naa wonde fooluɓe e ganndal alaa ka men. Ko naa wonde fooluɓe e ne'ugol e remugol alaa ka men. Mais ces gens ne partagent jamais leur vraie histoire. Ɓe sennditataa aduna haqiiqa. Si jooma jawdi ari jooɗike ɗo, teddinee neene mon, o faala wi'ude ma, kanko neene makko no ɓuri neene ma, o mantanto ma woni. C'est de la manipulation. Naa ɗum paykoy koy duwaa ma nanirde. Teddine karama ka, teddine lama, min hannde mi wattaaki paɗe mi naati ka. Hey, c'est un vrai manipulateur, un menteur. O faalaaka ya wonu goɗɗo. Si jooma ganndal mo yiɗon no janngi ɗo, o waawataa senndodaade e mooɗon ses expériences. Yanngi ka o rewi, tampereeji e heege, e sonja e anngal ɗoyngol e wikkeede, e ko o yaafi fii yo henndo ko o jogii kon, il vous manipule, ko ɗum ganndo ka men ɗo. Duɗal makko ngal goɗɗo janngataa ɗon haa ɓura mo. Joomo jawdi ka men ɗo, goɗɗo yanngotaako ley koyɗe makko haa ɓura mo. Parce qu'on vous manipule dans des mensonges. Goonga kan, success is not a gift. Ko wiyetee kon foolugol wonaa dokkal. Kaari no okkaa. Sa yii goɗɗo no wiira dow, o okkaaka, no woodi ko wiirini mo, o neeɓi yeltaade. Sa yii goɗɗo no jogii milliardji, o okkaaka. O yangani ɗi. Hay si o wujju, o yangani ɗi. Hara o wujju, o yangani ɗi. Haray ko wiyetee kon foolugol, ko njoddi ndi bana Aadama on foddi e mum. Si tawi goɗɗo fooli, tawi wonaa njoddi, wo o rewaali ka duwaa reweede ton, o yanay jooni, ko foolannde fenaande. Ko ɗum mawɓe ɓe maakayno, yo Alla dandu en sikkude en fooli hara en foolaali, en gayni hara en gaynaali. Sikke ko fenaande, succès fenaande. A yiɗa jogii jawdi, a waɗaali processus fondation ji ɗin, a anndaa technique, non ko goɗɗo yangan, non goɗɗo wonɗa ɗaɓɓande ndi. Ko goɗɗo ɗaɓɓanɗaa ndi. Parce que a ƴettay ɗi jooni, hunoyɗaa ɗi. Donc, may, ko wiyetee kon foolugol wonaa ko arata no newori. It's not something that come easily. Wonaa goɗɗum ko arata no newori. Ko jelo fuɗɗi golle lannintintaako. Ko jelo yalti ɗo yo yawde créer entreprise mum ma ekkito formation ji fii yo artu golla ka leydi mum wakkili wonugol parasite tameteeɓe. Ko jelo. Cannibale. Jelo. Parce que ɓe sikkuno no newi jaka newaaki. Ko jelo naati e politique sikki no newi hannde no haajude. Ko jelo naati e dewgal sikki no newi hannde ko ñaawooje, ñaa, ñaa, ñaa. No ñaawee tun no ñaawe. A yiɗa faalaa foolude. Kono ko duwaɗaa jonnude kon a hebilaaki. You have to sacrifice something. A duwa sakkaade goɗɗum. Ko ɗum ɓe wayli ɗo, ɓe ittu sadaka, yahu ilta laawol, itta sadaka. Non. Ko an woni sadaka on. Waqtuuji maa ɗi, beleeɗe maa ɗe, ko an woni sadaka on. Jawdi maa ndi, yan, c'est toi le sacrifice. You have to sacrifice yourself. Ko an duwa jonnude hoore maa pour te former, pour t'améliorer. Nayi nagge nge ɓannege, ko ɗin nayi duwa ɗon ne'ude, haa ɗi ɗuuɗa, ɗum kadi ko jawdi. Mono mari nayi ɗiɗi, eto ɗi wona tati, mono mari tati, eno ɗi, a woni joomo jawdi, ko ɗum woni capitaliste. Mono mari dammi ɗiɗi, eto ɗi wona jeego, 10, ko ɗum woni capitaliste. Sa tabiti e muɗum hitaande, duuɓi 2, goɗɗo ɓuraama goɗɗum. Kono tawi ko ɗum wona ƴakkeede. Ko wiyetee kon foolugol wonaa huunde araynde no newori. Wonaa huunde kadi araynde ko aldaa e gollugol. Haa ɗo kadi ko golle. Merci Alpha Bill de Noble. Le propriétaire souvent ressemble à son véhicule. Merci. Raslim Diallo, merci. Foolugol porgal wonaa huunde araynde e ko newi, men fooli. Wonaa huunde kadi araynde ko aldaa e etagol, ko aldaa e gollugol. A ɗo noon kadi ko golle de. Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, "Rabbana taqabbal minna," hiɓe haalde ɗum, hiɓe wallinde suudu Kaaba ɗum, hiɓe gollude. Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, hiɓe haalude ɗum, hiɓe darnude suudu Kaaba ɗum. Enen hiɗen haalde ɗum, hiɗen faala yo yawɗo on aru darna. Hiɗen faala yo yahuɗo mo raɗiɗen waɗuɗen lampu gerto, yo aru waɗa ɗum. Mo inni ngesa an alaa maƴƴeede, nde weɓe wujjay. Ɓay honɗum, ɓay no satti. Ɓay waawataa laataade si tawii gollaaka. Donc, ka ɓe waawata wonde parasite ɓe tame ɗon, hiɓe ɗon. Ko ɗum ka yiɗaa woni wullito. O waɗanaali la, o hakkaraali la, o annditaali la, o piyi la, o ŋatii la, o tooñii la. Si a maayiri noon ko yiite yaata. Si a wullitoto, wullito e Allah taguɗo ma on, hara hiɗa ka ngesa ma. Wata wullito e ngesa goɗɗo. Ka ngesa goɗɗo wullitataake. Si mo faalaa o waɗane, si mo faalaa o acca ɗon. Ko ngesa makko. Haray ko wiyetee kon foolugol no ɗaɓɓirma tabitugol. Haa ɗo kadi ko golle de. Ñiiɓugol. Sa jokkii golle, a heɓaali goɗɗum e mum, a yaawude accitude. Sa wonii e saare, a heɓaali goɗɗum, a yaawu iwde ɗon. Ko wiyetee kon foolugol no hatojini e golle sattuɗe. Haa ko ɗo kadi ko golle. Ɗo kadi ko golle. Sofay tun doga, sofay tun takko. Yaha noon wakkiliiɓe sofugol ngol feƴƴa, inna o korta no añani ko drogue woni yeeyude, ko yimɓe yeeyata. A naata yiite. Parce que alaa dalil ko wonɗa haalde. Merci mon frère Abdoulaye Nas. Merci Thierno Youssouf. Merci à toujours avec nous. Hein? And sacrifice. Foolugol ndaari hiɗo hatonjini e ɗiɗo fof. No hatonjini a faamu arata no newori. No hatonjini wawata heɓaade e ɓaawo gollugol. No hatonjini e ñiiɓugol. No hatonjini e golle sattuɗe. No hatonjini e sakkagol hoore mum. Yaw lanndoɗaa ɓe, ɓe laaɓane reedu. Ɓe ɓe wonɗo wiide, "Maaro ɓe men ɓe." Yaw lanndaɗaa mo o laaɓane reedu. Si tawi ɗiɗi mi yewti ɗo, o waɗa, o rewaali e mum. Kasooji, añeede, wikkeede, anngal ɗoyngol, heege. Ɗum wiyetee tawi ko ana anga wiya tawi tata yiite. A wiya tawi tata yiite. Ko e goɗɗo taƴito. So a taƴitataa yiite, ko honno wonɗaa? C'est que hiɗa jooɗii e nder magge. Taƴitoowo yiite wullitotaako, wullitotaako. Ko yaa dogu, maa seppaa, maa daasoɗaa. Naa ka dare, a daroto tun yimɓe ɓe nganndaa darike. Ton naa ka jooɗee, ton naa ka wonee. You have to fight for your life. Ñande wo woodu ko waɗuɗaa, ñande wo woodu ko fiineɗaa, ñande wo woodu ko jannguɗaa. Wota yondinoro seeɗa. Ta yondinoro ganndal seeɗa. Ta jaɓu ɗum. Merci Adama. Merci Ismaël, MIT. Sori Gawal, Amadan Youssouf, merci. Le succès demande une discipline, la persévérance. Voilà, ko ɗum ɗon persévérance. Ñiiɓi. Baba. An a fuɗɗike remude. An maƴƴata hin no woodi ko addane maaro ñolko. Na ɗum woɓɓe no remude. A fuɗɗike newde, jooɗo kadi ka hoɗo wonu newde, accita. Na an jeyi, ngujjo ko ko accitira ni arani. Kala. Kono hiɗa wakkili jooɗagol e boutique kun haa nannda e makko. Kono si wonii ne'ugol ɗum alaa tan. A jokkata. Ne'ugol ko yaa yaltin, naada. Aynita ɓalli mun ɗin, ñawnda, dankoɗa, mowla. Ɗon non, kono ka boutique hiɗa wakkili jooɗagol 24 heures sur 24. Woɓɓe e mooɗon, goɗɗo yi'ay on tun yi'a boutique on. Goɗɗo yi'ete tun yi'a taxi on ko. Min nano woni de. Mais no honno wakkilorɗaa fii ɗum ɗaa, fii ɗum ɗaa kan non? Ma an hiɗa wakkili ɗon, mo wonɗaa faggude, mo alaa gollude parasite on, kañum wakkilaaka. Innama rewngo, innama moƴƴata. Moƴƴana e hoore mum. New moƴƴata ɓe wujjay. Mam Jike Diallo, o wi Marie, merci. Donc haray, wata habbo, hiɗa hendi ko faalaɗaa kon, ɓay en fof hiɗen faala foolugol. Si tawi a wakkilaaki sakkagol goɗɗum, huunde heɓortaani. Hiɗa anndi ko honno goɗɗum heɓorto? Ko e pew. E pew. Awa on e pew. An mo suusata woodi yaltu e wullitagol. Wonu ka wonɗaa ɗon ñaama huɗo ɓe waɗe kolombowal. Haa ñande Allah muuyi. Au moins ne te plains pas. Si waañooɓe ɓen no waañude, ngayuuje ɗen no yaltude, bono no yaltude waaña, piyooje no yaltude waaña. E an a suɓi ka a waañataa, ko woni ley koyɗe maa kon, ko liɓaa wo, ko ɗum ñaamataa brouteur. Moodi accu wulde tan. Si goɗɗo ari waañiima ɗo, y a pas de souci. Noone woo no rewɗaa, noone woo ka rewɗaa, fello ngon ko ƴawetee. Ko amma ƴawaa fello ngon, fewndo ngo ƴawetee ɗon, fewndo sukankaakuyagal maa, maa takkoɗaa fello ngon, ƴawaa ngo fewndo tawata a ronkii, a nawyi. Mi haalna huunde wootere hannde. Onon ɓee hoolorɓe lampo gerto. Lampo gertooji buy hewtii ka fina. Mi anndaa honno gertata. Onon ɓee hoolorɓe ɓiɓɓe, ɓiɓɓe mon buy wonay ko neeɓa porté disparu. Haray ɓe ka hoore de ɗo anndaa honto ɓe woni. Ils vont changer même leur nom, même leur religion. An hoolorɗo ko wonaa Allah subhanahu wa ta'ala, hiɗa mari représentant Allah ka hoore leydi ɗo. Ils vont boire ton sang bientôt. Le monde, seul le changement est vrai. Wonannooɓe wiyeede hankin miskin, ko ɓen woni arde récupéra aduna on. Wonannooɓe wiyeede gaynataa goɗɗum, alaa place, alaa ganndal, ko ɓen woni arde récupéra aduna on. Mbuuɗi wonanooɗi wiyeede ko ɗii ɗoo mbuuɗi, ko e nder ɗii ɗoo gollititee, ko ɗii ɗoo woni garantie économie aduna, ɗi artay woni ɗi wonta kaydi. Leyɗeele ɗe wonnoɗon dogande sabu kaydi gordo garda, ɗe wontay jooni leyɗeele ka wuurotaako. Alaa giɗo ka hoore leydi ɗo so wonaa Allah. Awa gollitir ko jonnu maa ko. Giɗo maa on no jonnu maa ko feƴƴinira ngurndan maa ɗan. Si tawi a waawataa feƴƴinirde ngurndan maa ɗan so wonaa tuma uddutuɗaa hunduko kon goɗɗo liɓito goɗɗum. Tawi a waawataa feƴƴinde ngurndan maa ɗan so wonaa tuma wuuruɗaa e hoore ɓiɓɓe maa ɓen. Tawi a waawataa feƴƴinde ngurndan maa so wonaa tuma laamateeri annditi fii maa. Tawi an a waawataa feƴƴinde ngurndan maa ɗan so wonaa tuma moƴƴinɗaa ko wiyetee lampu gerto. Anndu ta vie est en danger. Le monde est en train de changer. Aduna on no waylaade, mais ko suti, ko annduɓe ko woni arde kon no anndi. Ko woni arde kon no arude, sauvez-vous. Yaltee e ngol ɗoyngol. Wakkilo ndaara tamma on ko jawdi. Jonnu tamma on fii yaa wonu mo faalɗaa. Jonnu jawdi pour te former. Jonnu doole maa ɗe. En tout cas, ɗo jonnu goɗɗum, il faut investir. Sanku goɗɗum e ma, na fii ma. Donc feƴƴe nden ɗon toɓɓere ɗum ɗo faamike. Mi tanƴini de ila hannde, wota jento ɓe ɓe wonɗa wiide ɗo jooma jawle, on n'a rien contre eux, jooma gannde, mais ɓe haalantama goonga. Kala wiiɗo ma no teddinno neene mum, o faalama mantanaade neene makko no ɓuri neene ma. Ko ɗum o faalama wiide, c'est de mensonge. Neene makko ɓura neene ma puttere. Kala wiiɗo ma ko karamoko makko, c'est du mensonge. C'est juste des formules naturelles. May, Jogo Baki, merci. Donc, hanki, hari ko suudu labaandu, suudu moolanaandu, e otooje moolanaaɗe, e hajjinoygol. Hari ko ɗum ɗo wonno maandeeji bana Adama on fooli. C'est normal. Suudu mawndu ɗum, otooje labaaɗe, c'est normal. Naa ko boni. Mais hannde aduna on sansa. Wota jaɓu tun piiji ndanno ton, ɗi cuuɗi, ɗe otooje jatte ɗum ɗon. Parce que hannde ko wiyetee korgal kon, hannde mi ara mi sifano ma ɗum. Ko wiyetee porgal succès kon hannde, ko remugol ko ko wiyetee freedom. Tawata tu es libre. Wattana yiili moƴƴa, hara ndu suude ngal otowal naadaali ma e ñamaande ka yaltata. Hara ɗum ɗon ƴettaali ma freedom, liberté ma. Wattana yiili moƴƴa, politique ko jokkuɗa, noone no wonɗa ɗaɓɓirde jawde, hara jattaali ma ko wiyetee kon liberté ma. Ko ɗum ɗo woni ngalu hannde. Ngalu ngun hannde, c'est d'être libre. Hara hiɗa mari temps. Ha? Hono min kam wonɗo nawna selli, mi ñawlaaki hannde puttere ka hoore leydi. 1 cent, joganaaki hannde goɗɗo puttere. Je voyage quand je veux. Mi voyage sa mi faala. Sa mi faala, mi yalta mi aɓa. Miɗa waawi gollude kala ka mi woni. Je peux travailler partout où je suis. Ngal ngun ko ɗon woni arde. Ɓurɗo jogaade temps et liberté o, ko woni arde ɗo, a taway ko on woni le plus riche. Macca nga ko lannaade. Ɓattan hiila e ɗi cuuɗi. Wattan hiila e ɗi. Ko nanngir ɗum. E ɗe otooje ñande ko nanngir. Hankin, y a pas de souci, hein. Hankin e ɗum e hajju, hankin hari ko ɗum annda. C'est normal. No laba, no moƴƴi, ha. Kono si jattiima ko wiyetee kon freedom, ko ɗum woni wonoyde ngalo dans peu de temps. Hein? Wonaa ɗum doguɗen. Kono no tawrunoɗen mawɓe men ɓe, ils sont libres. Ɓe jooɗi e territoire ji maɓɓe, ɓe jogii entreprise privée ji maɓɓe, hiɓe wondi e moodiɓɓe maɓɓe, e sonnaaɓe maɓɓe, e ɓiɓɓe maɓɓe, ko ɓe koohooɓe ka maɓɓe. Goɗɗo alaa ɓe hulɓinirde kaydi e nanndol. Ko ɗum woni artude la liberté. Kono noon a ittay ka hakkille ma ndeya deftere hinnde, wi'unoonde ma barki ko cuuri njani. O wi'aynooɗo ma barki ko otowi njani, barki ko hajjinoyɗo. C'est normal, wi'ata wonaa barki. Mais hannde noon barki ko honɗum? Barki ko honɗum? Sans dette. Bappa, joganaaki puttere. Wonki. No woodi goongaaji, No woodi neemaaji a waawataa ɗi yi'ude si ɗa ñawdi. Ɗa mari facture ji yoɓeteeɗi. A waawata, parce que ngaandi no e kaso. Jooni non haray, e nder ɗaɓɓere ma jawdi nden, ta jaɓu fittugol itta ko ɓuttunanta ma ko. Cellal ko ko ɓuttunanta bani Adama. Ta jaɓu bonnugol ɗum. Ɗoyngol moƴƴol ko ko ɓuttunanta bani Adama. Tawgol ñawlaaki ko ko ɓuttunanta bani Adama. Wondugol e dewgal e neɗɗo jonnitoowo ma haqqeeji ma ɗin ko ko ɓuttunanta bani Adama. Ta jaɓu non fii ɗaɓɓugol cuuri njani, otowi njani, hajjuuji ɗuuɗuɗi, tawa ɗii ɗoo ɗum ɗa ñaamii ɗum ɗoo. Si ɗum ɗa ñaamii ɗum ɗoo, c'est fini pour toi. C'est fini pour toi. Hiɗa perda suudu, heɓa suudu, perda otowal, heɓa otowal. Ronka yawde hajju wuura. Kono sa etike haa a perdi hoore ma nden, si tu pètes plomb, santé mentale, c'est fini pour toi. Ɓurɓe ɓen artata no wonirno non. Jooni non, ko non yaltirgal ngal, ɓay na en arɗo tun yewtugol wa politique Afrique, ko yewta hankin kon, ko ɗum wona yewteede hannde, janngo kadi ko ɗum yewtete. Golle alaa. Politique Afrique ko haala. Iɗa anndi ko ɗum waɗi ko haala? Ha? Iɗa anndi ko ɗum waɗi ko haala wi? Koko janngaa kon woni huunde alaa nder ton. Ɓe lanndi indépendance e nder maccangaaku. A wonay libre tawa ka nder hoore, ɗum a lanndotaako. Ko jogiiɗo ma on tawa a yehii koy. Kono si tawii ko ya lanndo, rinɗinee lan, hewtaali ka rinɗaa. Si tawii ko ya piiru fii démocratie, hewtaali tawo. Piiretaake fii mum. Non, non, non. Si hewtii, a ƴettanay hoore ma. Si tawii ko ya jonne, hewtaali taw. Koko ɓennda inni yo fewjan yimɓe. Si tawii a janngii diina haa inni ko an woni représentant Allah, ɗum ƴettaali. No ƴettaali. Ɗum ɓay Allah ɗaɓɓa représentant. Hay annabaaɓe ɓen ne représente pas Dieu sur terre. Il représente lui-même. Fodde eɗa jokki kaari feewi, accu yargol feewi, accu ɗum ɗo, yarni woni. Non, a faamaali hay huunde taw. Hay huunde a faamaali. Si a faami, a jokkay ko jokkuma diina ma kan laɓe. May. Jooni non, fewtu niwre ma nden ma ɗowdi ma ndin. Jooni, jooni, jooni fewtu. No woodi ko wonɗa dogude. Wallahi, billahi, tallahi, no woodi ko wonɗa dogude. Hiɗa anndi ko moƴƴan ma, hiɗa anndi ko moƴƴanaa ma. Hiɗa anndi bana Adama mo duwaɗa wondude, hiɗa anndi mo a duwaaka wonde. Hiɗa anndi leydi ka duwaɗa jooɗaade, hiɗa anndi ñaameteeji ɗi duwaɗa ñaam. Hiɗa anndi kala ko moƴƴan ma, ɓaawo a helli fee. Kono non hiɗa dogude niwre ma nde. Kon ko woni salaade. Ya waɗu ko moƴƴan ma, kon ko ɗon niwre ma nde, c'est ton ignorance, ko majjere ma nden, hiɗa dogude nde. Fewtu e niwre, niwre dogetaake. Fewtu e mayre. No wonɗa yaarde e mayre non, ko non nde woni e mutirde. Fewtu e mayre. Fewtu e bewre ma nde, fewtu e majjere ma nde. Wi'u mi anndaa. Fewtu e taafuyaagal ma ngal. Fewtu e lo'ere ma, a waata non fewtude e ɗiɗo, na bani Adama ko wona yewteede ɗo fof ko bani Adama pet waata nande. Sa wii ko a nde fedde, a waata jentaade Nawna Selli. Sa wii ko a ngol leñol, a waawata jentaade Nawna Selli. Sa wii an a Barki, a waawata jentaade Nawna Selli. Sempu yaadata. Donc haray kala ko doguɗaa, kala ko doguɗaa jokkitete. A dogii majjere ma nden, majjere jokkitete haa ñande dariɗaa. Anndi, jooni ƴetten ɗo misal, anndi thérapie ko ñawndirgol bana Adama sabu konngol jonnugol mo information. Religieux ko ɗanningol bana Adama, ɗannina mo kus. wayla mo, naata ka nder système makko, defa ngaandi makko nde. O sikka ko anndi kon ko ɗum tun woni ka aduna ɗo. Jooni misal, si a fewti e ndayu, ɗowdi maa ndin no ɓaawo, an hiɗa yeeso. Si a huccii ndaygu ngun, ɗowdi maa ndin no yeeso, an hiɗa ɓaawo. C'est là le problème. Fewtu e ndaygu ngun, hingu no muusi, mais fewtu e mum. Wakkilo fewta e ɗii haalaaji ko yimɓe ɓe woni ma yewtude, c'est ça. Nde ɓernde ma wallinde, na an tun woni ka aduna ɗo. Maîtrise-toi. Ko a bani Adama, très simple. T'es très faible. Kala ko doguɗaa jokkitete. A dogii baasal tan. Yaltugol maa ka leydi, ko honɗun doguɗaa? Ko baasal. Jokkitiima ton ka jokkitaali ma. Wonaa ɗo tameede ko honɗun? Ko baaso. Miskin. Ko alyatim. Ko baasal. Sa heɓii honɗun e honɗun, si tawii ɗa tameede ko a baaso. Ko honɗun doguɗaa ka leydi maa? Ko tooñe ka, ko tooñe doguɗaa. Ko tooñe wonɗaa dogude ka. Wonɗo wullude walla lam heɓa kaydi on ko tooñaaɗo. Ko a tooñaaɗo e hoore leydi Alla ndi. Koɗo ko duwaa ɗum jaɓɓeede, teddinee, wallinee, wallitee, pardon. Koɗo ko duwaa ɗum jaɓɓeede, teddinee, wallitee, yurminee. Haa duwaa ɗum hoyneede, wikkee, jattee, sokee. Ko honɗun doguɗaa? Ko tooñe. Ko honɗun tawoyɗaa? Ko doguɗaa. O sonnaajo mo sertuɗaa, ko honɗun doguɗaa? Ko pervers. Ko honɗun ko debbo on mo wonduɗaa e mum? Ko gorko honɗun doguɗaa? Pervers, faasi. Ko gorko on mo fottoyɗaa e mum? Faasi. Donc, haqiiqa on, naa yaa dogu ko yaa fewtu e hoore maa, ɗum wiyata self reflection. Hara naa yaa sabootu hoore maa. Sabootugol hoore maa, aybingol hoore maa, ƴiwitagol hoore maa, no nanndi kono naa gootum. Ɗaa ko négatif, ɗaa ko positif. Mi haalni ɗo huunde wootere. O debbo mo suttiɗaa, mo wonɗaa wiide, "Emba moodi o no naati aljanna. Si Alla okkayno lan sifa o debbo." Hey kam, a wondaali woni e makko. A wondaali woni e makko. Ok? O gorko mo wonɗaa yiwde. Inna, "Emba ɓe ngooɗo naati aljanna. Si Alla okkayno lan sifa o moodi." A wondaani woni e makko. Sa dogii niwre ma nden, sa dogii tampere ma nden, nde jokkete wa ɗowdi ma nden, on sertata. A yaɗɗa woore no jokku ma. Ko ñande fewtuɗaa e niwre ma nden, ñande fewtuɗaa e niwre ma nden, ko nden ñande niwre ma nden accata woodeede. Ko ñande Lagine fewti e niwre maɓɓe nden, niwre nden accata woodeede. Fodde ko fenaande jokka, ko sama kala. Ko ñande fewtuɗon e tampere mon nden, ko ñande fewtuɗon e sonja mon on, ko nden ñande tampere e sonja lanni. Fodde hiɗon takkaade tampere, ko ɗiɗo e tato yahu, ko e ɓee to dogiri ga, ko e ɓee to yaaru ga, ko ɓee ɗoo woni waliyu, ko ɓee ɗoo woni représentant Allah, on yaltata e tampere aduna. Fodde hiɗa lootaade biiniiri, fodde hiɗa waɗi talkuru, fodde hiɗa tooñude yimɓe, fodde hiɗa fenude e hoore jinna, a yaltata aduna e sonja e ñabbeeli. A yaltata aduna. Fodde hiɗa wiide ko laamu ngun, ko kammu ngun, ko leydi ndin, ko Nations Unies, ko CEDEAO, ko kawtal ngal, a wattoraali innde maa nde nder ton, a yaltata aduna. Ar ɗo wuttay guri maange. Donc, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde. Ka lannoode yewtere men, en anndintinay, en yewtii piipiiji buy, en yewtii ko wiyetee kon, fii ɓe araali ɗo ɓe law, ko wiyetee kon le succès. Ko ɗum wonɗaa ɗaɓɓude, ko ɗum woni ɗaɓɓude. Mais heɓuɓe porgal ngal wiyeteeɓe jooma jawdi, ka ɗaɓɓere jawdi, e ɓe famille moƴƴiri mum, ɓe politique moƴƴiri, e ɓe doole moƴƴiri, ɓe sport moƴƴini, ɓe aray woni ɓe fenana on ɓurɓe ɓe. Neene makko ɓuraa neene ma puutere, hay fus. Ka o rewi ton woni, ko ɗum woni ma suuɗude. Ko ɗum waɗi si ɓe maayi, ɓiɓɓe maɓɓe wontay waasiɗuɓe. Parce que ɓiɓɓe maɓɓe sakkitore doggol ɓaawo mbile, ɓaawo karamoko, ɓaawo waliyu, sikka ko ɗum ben maɓɓe wonno dogude ɓaawo mum, non. Ben ma o ɓiiru, o wicci, o taƴutu yiite. Na ka danki ɗon ɗum moƴƴina, na jikruwol jonni mo ɗum. Allah nunɗo sabu jonnugol mo ɗum. O ñori, o embere ko o ñori kon o jonna. Feƴƴuɗen nden ɗon toɓɓere, arɗen anndintinɗen yimɓe ɓen tigi tigiri. Hoolorɓe piiji wonaaɗi hooloreede ɗin fewndo ɗo e nder duuɓi seeɗa ɗo ko crise cardiaque warata ɓe. Accu yeeyugol leydi. Accu yeeyugol leydi, ɗiɗo yaha, tato yaha. Ndin leydi ko jawdi. Il faut investir sur ça. Ekkito on mo wonɗa yeeyande ndin leydi, yo investisu e mayri. Yo sanku e mayri. Yo mawnindi. Onon wonɓe heɓude ɓiɓɓe, ɓay tun on alaa ka lanndeede pension alimentaire, ko heɓa saakita saado e galleeji yimɓe. Si ɗum janɗi, wayla ɗum, waɗa lampu gerte. Hewti ka crise cardiaque ware. Aray meɗen salmina, meɗen weltano kala wonɓe wallitaade oɗo page, nokku ka wonɗo. Kala wonɓe supportude oɗo page, tous nos sponsors dans le monde. Merci à tout le monde, merci Aliou Dialasso, merci Thierno Diallo depuis les États-Unis. Merci ma sœur Fatou depuis la Belgique. Merci Madame Diallo Hassatou depuis la Belgique. Merci Monsieur Saliou depuis la France. Merci ceux du Sénégal, Libéria, Angola, wontiranɓe en Gabon, South Africa, wontiranɓe en Conakry, wontiranɓe en Kollangui, Kesu, wontiranɓe en Kondjoya, wontiranɓe en Malipan, wontiranɓe en Tougué. Merci à tout le monde. Wonɓe windude, wonɓe men anditude, tout le monde, men weltani on. Salamu alaikum wa rahmatullah.